bandiraɓe seeɗaɓe heɗotoɓe radio Jow Sare jamhire moon hande ko ñallawma dimanche hawri ko sappo e goho lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji moon e ɗemgal Pulaar ma en guila toon to États-Unis ƴeewen kadi ruttade e campagne républicain je démocrate en surtout kadi pewnitagol hono ka parti démocratique woni e muɗum oɗo sa joni pour convention mabɓe mbaɗo ñande sappo e jeenayyi nduɗo lewru toon to Chicago ma en dutto kadi e ko poɗodirta oɗo sa joni kamɓe campagne uji ɗiɗi ko fati haaluji kalteɗi habaruji men international mano en toon to Gaza ene wayni ko jaam dañaka toon kono ene wayni ko ɓuuri teskire tan ko yimɓe jeernoɓe toon to Khan Younis taw ko palestinaɓe nenando ko kadi ne paye banggueji goɗɗi sibabunde kamɓe Israël bombardement ji mabɓe continue ma en jaa toon kadi to Paris hono Jeux olympique mbaɗatno toon e wayno uddi hande ɗum noon ma en duttito ƴewde medduji keɓa toon ɗi holno ɗi peccira wonande leyɗele jeegom gonɗe dow donc ma en cekkito toon to Gambie hono kanko goto e général uji gonnoɗi toon e jimadi Yaya Jammeh taw kañumen toppitino ko warde yimɓe kala mo ganduɗa laamu welanoko ɗumen ene wayno nanggama aljuma jamma ɓelni ɗo hen noon ko ɗum woni titre uji en ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gartu desuji muɗum joni siftindon tan hande ko dimanche sappo e goho lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ma en gartu joni aadi bilaadi salade aadi ɓuri firtude aadi 17 août 2024 aadi hakkunde yiɗɓe Elage Baba Baydi Mal e dande leñol to Cincinnati biyeji meɗen ko ni cifori billet simple o ko $70 billet VIP o ko $100 jiɗɗo hebde ticket kala so tawi ko Cincinnati ene wawi jokkodirde e boutique Adama Ba woni teddungal Fouta walla boutique Adama Sall woni African Market so tawi noon ko e nder Columbus ko boutique Sido walla boutique Diallo so ɗum ala jiɗɗo ticket kala yo jokkodir e Abdourahmane Diallo Adama Dat Amadou Hamad Sow walla Baba Goubé ko ɓen kalfina biyeji ɗi bandiraɓe musidɓe e yiɗɓe hotomo luuta hotomo dartana oɗo jamma hakkunde Elage Baba Baydi Mal e sehilaɓe e yiɗɓe tawi ko e nder Cincinnati bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jow Sare habaruji men puɗɗorɗen ko toon to États-Unis ene wayni ko ɗeɗo balɗe ko dukuji walla poɗodira hakkude campagne makko kanko Kamala Harris e gouverneur Walz e kadi campagne hono kanko Donald Trump e JD Vance donc JD Vance arino hande CNN ɗum noon ko kadi ene wayni ko Dana Bash fottuno e makko ɗum noon ko gulwulto wonno ɗon sibabu ne namdademo kanko JD Vance haaluji ko fati yonno kanko hoore makko ko critique no walla ko yennuno gouverneur Walz sibabu nde haaluji ɗi haalno e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati pour wiide wonde ko pertelaji kutorteɗi oɗo sa joni ne mbara sukaɓe ne mbara hen école aji walla ko e noon ɗin ko pertelaji kañumen koye men militaire uji joguino jogoto toon to guerre ɗum noon ene wayni ko kanko JD Vance o wi wonde ko gouverneur Walz ene wayni ko cemtuɗo par ce que kañum hoorum meeɗan yaade guerre hayso nde o wi wonde ko wonde o yeddani wonde oɗon o woni e service kene wonna duuɓi nogas e nayyi kono noon meeɗan yaltude kam yaade guerre ɗum noon e wayni ko hanki kadi dañanoma wono goto e marines ɗum noon ko gonɗo en retraite meeɗi kañum hoore mum wonde gouverneur toon to Minnesota biyeteɗo Jesse Ventura tinene haala bonka e kanko JD Vance pour wiide wonde ko e nder kañumen ko janggi e nder service militaire neɗɗo vétéran toñata vétéran ji goɗɗi eyyi ɗum noon e wayno so tawi kanko respectani oɗo baɗɗo nogas e nayyi service nogas e nayyi hitande e nder service o respectani ɗum kanko waɗi tan ko duuɓi nayyi ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa kañumen ganda ɗum ɗon ɗum waɗi hono kaɗon haala kadi hono kanko kadi biyeteɗo Peter Buttigieg ɗum noon ministre toppitiɗo ko fate transport leydi kañum hoore mum ko cikkunoɗo hawnaki ma ƴefte pour wona vice président makko kanko Kamala Harris onne kadi yalti wi kañum hoore mum ene wayno ko o woni ko vétéran kadi o yeehi no guerre gonɗo toon Afghanistan e nder koɓe jangguina kamɓe militaire uji ɓe neɗɗo vétéran toñata neɗɗo vétéran hono muɗum eyyi ɗum noon ene wayno ko kanko
JD Vance o anda kanko poti jaade holko woni hoore makko surtout kadi so tawi kadi kanko hoore makko JD Vance o wondi koye o biyeteɗo Donald Trump e nder tan ko sakiti ko en cemtuɗo ken wona temdere laabi jeeɗi ɗum ko conférence mo wanno o tan balɗe ɓennuɗe JD Vance tawde ko on wondi fotani haalde ni neɗɗo goɗɗo ene haali cemtu goɗɗo surtout kadi tawde tan kamɓe républicain ɓe dañi tan ko ɗum ɗo en yiitude e kanko hono gouverneur Walz gueɗɗe o haalno en haysi ndu campagne reconduci onde oɗo saji ko ɗiɗon haalluji ko puujiɗ ɗum walla ko baɗɗo erreur tawde tan ko ɗum ɗon ɓe jiisiɓe ɗum ɗon wonde firti wonde koɓe ngala goɗɗum koɓe kaali to banggue mabɓe kamɓe démocrate en wayno kadi ko haalate oɗo saji joni surtout ko dañde wonde républicain ji heewi surtout ko addunaɓe leydi ndi kone jeeya hen gouverneur uji ne jeeya hen maire uji taw ko républicain ji ene jeeya hen kadi hay yimɓe wonnoɓe walla sarɗiyankoɓe toon to suudu représentant ji taw ko républicain ji oɗo saji joni ene jalti e sippordudemo kanko Donald Trump ene paati Kamala Harris donc ɗum woni ko haalate oɗo saji joni e nder sondage uji noon kollaɗi ene wayno ko kanko Kamala Harris so tawi ɗum continue no yarata oɗo saji joni ni ene wayno komo jogui chance surtout yenno caggal nde convention waɗi toon to Chicago ɗum noon ko jonte garoje en hawnaki kadi oɗo mbumba e mo woni oɗo saji joni ma continue ko jiida e ɗum kanko Kamala Harris kadi e nder jaabodiral ngal o dañi toon to no hanki ñalawma ɗum noon ko caggal kadi nde Israël wiya wonde wari ken wona yimɓe 90 toon to Gaza o haali o wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa en wona hunde fonde jaɓede e kadi kanko hoore makko mo yenni ɗum kadi omo yiiɗi o wi omo yiiɗi wonde yimɓe paam kanko président Joe Biden ala fof pression mo mbaɗani joni oɗo saji joni pour guerre o darto ko ñalli haalede noon e wayno ko kamɓe délégation mabɓe kamɓe américain ji ɓene continue wadde pression pour wonde kanko Benjamin Netanyahu e kamɓe e Hamas yoɓe ciññina cessez-le-feu guerre darto toon to Gaza hande campagne électoral ko yiya hande onon kanko Donald Trump omo hutoro kadi gueɗɗe ɗe ganduɗa en taw ko médias sociaux ji goɗɗi kutor mbaɗata ɗum noon ko yennude wiide wonde ko Kamala Harris nde ari toon to Detroit Michigan nde yimɓe arɓe yiide ɗum ene wayno timmani hay yimɓe ujunaji ɗiɗi e ɗum noon e wino wonde kono wayno ko campagne Kamala Harris hutori ko photoji mawnide yimɓeɓe taw yimɓeɓe potani noon ɗum ɗo fof noon ene wayno ko caggal muɗum hono galleji jayandeji goɗɗi walla yimɓe joguiɓe technologie goɗɗo kutorima photoji ɗe kadi mbawi kañum hoore men rewde yimɓe ɓe ganduɗa fottaɓe ɗeɗon dente tawne kaala gueɗe mbaɗe noon pour wiide wonde ko Donald Trump ko postine yaña ɗum ko wiide wonde ko yimɓe garani jaɓɓade Kamala Harris walla yimɓe hollaɓe ne gaari toon to Kamala Harris nde woni toon to Michigan en walla Philadelphia en walla toon to Nevada e Arizona ɗum ɗon ko vidéo ji gongira e gonga donc en wani ko kanko Donald Trump ɗum ɗon ko hunde nde o yi wonde ko yimɓe mo foɗodirto ene jogui yimɓe fof ene wayno ko ɗum ɗon ene ɓeydo lawde donc ɗum woni ko hande koɓe kutorto kadi surtout ene kanko Donald Trump e kadi e galleji jaydi en koji ko en Fox News en pour wiide wonde ko yimɓe hollaɓe ne gaari jaɓɓade Kamala Harris ɓe ko ɗum ɗon ko hunde fawade ɗon wona gonga ko Donald Trump kadi o heɓɓiti kadi e nder média social makko wi wonde ko alay saago hono oɗo en Kamala Harris no foti démissionde tawde campagne muɗum ne hutoro photoji e godani walla vidéo ji wona gonga taw pour wiide yimɓe hewɓe gaare e ɗum ɗoji muɗum gaare e dente muɗum hande to banggue démocrate ene wayno ko oɗo saji ɓe goni ko fewnitade pour convention mabɓe mbaɗo ñande 19 lewru août tun noon ko toon to Chicago donc en ɗamina oɗon convention kadi hono kamɓe ɗiɗo président ji kanko président Joe Biden ko kanko idito haalde e ñalawma gadduno kadi ko kanko udditta oɗon convention caggal muɗum en ɗamina hono kanko président walla ancien président Bill Clinton ancien président Barack Obama e kadi e hohoɓe heɓe taw ko républicain ji ko wayno hawnaki Mike Pence ko wayno hawnaki ancien président George Bush en ɓeɗo fof en ɗaminama ka gartonto oɗon convention noon waɗata ko ñande 19 tuggi 19 ha nogas ɗiɗi lewru août siftinde on tan koye nder convention he nden kamɓe délégué ji démocrate en e état ji ɗi États-Unis foof ɓe garata kamɓe koye maɓɓe goto par délégation pour wiide wonde ko ɓe gotani ko Kamala Harris walla ɓe gotani ko neɗɗo goɗɗo ɗum woni donc officiellement kanko Kamala Harris o wonta kankadi candidat nomaɗo pour parti démocratique
ko jita ɗum kanko Kamala Harris en wayno ko hande o hiiri ko toon San Francisco ɗum noon ko fundraising ɓe mbaɗata toon pour wonde haaldude kadi yimɓe mo ganduɗa démocrate no woni toon ene tawa nde ɗon hirande noon ko hono kanko speaker house hono Nancy Pelosi ene ɗamina wonde ko hawnaki ene nde ɗon hirande walla nde ɗon hirde toon to San Francisco kamɓe maɓe mbawrindin toon kene wona $12 million ko jiiɗa ɗum kadi ene wayno ko kanko président Joe Biden nder konguɗi jaltuɗi hannde e entretien mo wadde ABC o wi wonde ko mo waɗan hono Kamala Harris campagne ɗam kanko hoore makko kadi wi wonde ko kanko e gouverneur Pennsylvania maɓe ndendu ɓe mbaɗa équipe mawɗo pour wadde surtout campagne toon to Pennsylvania ene ɗaminano aussi kanko président Joe Biden e kanko Kamala Harris kadi maɓe mbaddu campagne toon to Maryland ɗum noon ko alhamis garoɗo e donc sondage uji mbaɗe waɗi ɗum ko New York Times e compagnie galle jeyndenkoɓe goɗɗo biyete Siena College donc tugnade e oɗon sondage hono kanko Kamala Harris wiya ko kanko ɓuuri joni on président ancien président Donald Trump toɓe nayyi ɗum noon ko toon to Pennsylvania Wisconsin e Michigan tugnade donc New York Times e Siena College ɗum noon ɗum mbaɗi oɗo sondage ko hanki set donc hande kanko président Joe Biden kadi e nder entretien mo wadde conférence makko hannde o wi wonde ko omo welti oɗo ene walsde ƴefta o e Tim Wells ko neɗɗo makko e kadi ɓe liggudima duuɓi kewɗi toon to congrès mo États-Unis habaruji men international guiɗoɗen ko coftal ɓalli ɗum noon ko jeux olympique gonɗo toon to Paris en puɗɗinode guila e mois de juillet o gasi ko hande dimanche hande 11 lewru août tan ujunaji ɗiɗi nogas nayyi donc e ko fama tan e oɗo ɗiɗo jeux olympique ɗi puɗɗito enne ko toon to Los Angeles tandi ujunaji ɗiɗi e nogas e tati donc wawi wonde fof ene wayno ko hande ko fate ene gañiɓe médaille uji ko ni wayi donc total médaille uji keɓa ɗi hen ene wayno États-Unis kañum dañi 196 médaille Chine dañi 99 médaille Japon 45 ono kamɓe Australie ɓe dañi 53 France woni 5e dañi 64 ɗum noon ko fate en oɗo classement yaari ko ni henno gañiɓe médaille uji d'or ko États-Unis woni dow dañi médaille uji 40 rewi hen ko Chine 40 médaille rewi hen ko Japon médaille uji nogas Australie dañi 17 médaille taw ko kan France dañi 16 donc France woni 5e place ɗum noon état ji goɗɗi ndewi hen ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓe dokkidiri rendez-vous joni ko hitande ujunaji ɗi nogas jeetati toon to Los Angeles ɗum noon ko États-Unis toon to Moyen-Orient hande ene wayno ko jaam dañaka toon taw toon to guerre gonɗo toon to Gaza o ene wayno ko tugnade kadi habaruji gumoriɗi toon to Al Jazeera hono kamɓe Hamas ene wayno ɓe mbi wonde ɓe mbawata jabde nanodiral ngal illa so tawi nanodiral ngal ruttinama e hono proposition mo kanko président Joe Biden wonno e nder oɗon proposition wonno ko guerre o dartoto koye peeje tati ɗum noon ko étape uji tati ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Benjamin Netanyahu ala ko jaaɓi haalde hen taw ɗum noon ene wayno kadi ko kamɓe Israël naɓe mbawino kadi warlade kadi dentinoje wonde yimɓeɓe yo jaltu toon to sud Gaza banggue muɗum worgo donc yimɓe heɓa oɗo sadio neno doga surtout wuuro wongo to wiyetego Khan Younes ɗum noon ko toon to Gaza sifti noon tan ko hanki hono kamɓe Israël ɓe mbawino neldude bomboji ɓe bombi toon to école aji wiyama mbaɗi hen ken woni 90 e wiide mabɓe kamɓe ɓe diddanno walla ɓe toɓɓuno ko yimɓe haɓeteɓe jeeyaɓe Hamas noon ɗum ɗon noon waɗi condamnation mawɗo wonande aduna o foof wonde yenniɓe kamɓe Israël wonde ko oɗo sa joni eɓe no continue warde civilian wono kanko président Joe Biden e laamu makko e surtout kadi konngol makko kanko Kamala Harris ɓe mbawi yennude ɗum ɗo mbi ɗum ɗo ko hunde ɓurtude e kadi ko hunde fonde ƴewanede solution ko yaaci beele jamne dañe toon to jamne dañe toon to Gaza wawi wonde fof ene wayno Israël nene continue ene waɗa haajuji muɗum ene ɗamina oɗo saa joni hawnaki kadi guerre o koko jogori ɓeydade yaaji e tugnade kadi no président Joe Biden haali so tawi tan jaam dañaka toon ha sesel fawi waɗa par ce que ko yañi guerre o ni weeɓi ha maayi soit ummo banggue Iran soit ummo banggue Hezbollah walla ummo men banggue Israël donc ɗon yarata oɗo saa joni cakkittoɗen habaruji men ko toon to Gambie hono
wala ancien général laamu Gambie ancien général armée Gambie surtout liggotono nden en himandi hono kanko ancien président Yaya Jammeh biyeteɗo Bora Koli jammal juma kanko hoorema ko addi hoore makko toon to police ɗum noon e wani ko nanga ɗum noon kanko nanga toon ko to kan gonɗo toon to wuro wiyeten ko Yundum e kadi oɗon kan woni woɗɗani no feewi capital maɓɓe Banjul donc nanga oɗo sadio no takka wonde ko kanko hoore makko pour beele mo wawa laɓɓinde enquête gonaɗo oɗo sadio sibabude unité mo wonno unité o ɓe mbiyata ɗum ko unité de la mort en wayno ko unité jammirtinoɗo taw ko Yaya Jammeh yamirta ɗum kala mo neɗɗo mo ganduɗa mo wela yoɓe mbar ɗum taw ko bargol noɓe mbiri taw ko ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa wona dewɗe lawol ngo wawi wonde fof ene wayno ko kanko hoore makko ene wayno oɗon unité kadi ene wayno ko sosa koye kital ujunnaji ɗiɗi ɗum noon kadi ene wayno ko kanko Yaya Jammeh wonno oɗon unité wonno oɗon unité joni noon togginde kanko Yaya Jammeh nde umi e laamu hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi ene wayno ko kanko oɗo Bora ko jaltunoɗo leydi ko coodinoɗo e kadi ene wayno ko wawi wonde fof artiri hoore makko naggama oɗo sadio e tumnade kadi hande artiri ɗum no haari kanko hoore makko mo wallodira e yimɓe enquêteɓe pour mo hawnaki mawro ko ɗumen habaruji kewɗi ɗi jinno hebde pour ko famde holno foti yimɓe mbaɗa toon holno yimɓe ɓe mbaɗira e ɗum noon e laamu Yaya Jammeh. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare ko ɗi habaruji min jogan noon hannde e oɗon ñalawma dimanche sappo e goho lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi yen mbaale jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.